te jale kala do jala ko weli te jale kala jala ko weli yep oye kam yo o yettima a wade min do jodi de yew batongo be dara mo wa alaikum salam jam tandi ko modum dilla yetteral ko modum jam tandi dilla yetteral do woni galle bir weltare en eyyi min woni bam makko amon do am ko wonno ko battam no mi sohle makko tan ala wala tan wala tan wala woni galle mabbe kam min woni bam makko ande bayre biya mawni ko hay maw ablay adi an jottanan jodan min woni sarama ay an mi heftinima mara anduma an non a woppora hande ko naati do naati go ara naati kino aden do woni galle bigi weltare en te an mi heftinima de sari suki rawani an haadi min ton jam mara heftinma ka ñaagorote a feññinta ko a ñaagorote aɗa watta amen hakkillaji hande noon ko woni ɗon ko amin mbaɗa hen hunde jarandi mi anda ko mbaɗa ɗo no cullel ɓoro ngel a jarama merci beaucoup a jarama bonata ko batulo bonata a jarama nani ƴewam no fewi beela ko min kawrunda sar goɗɗo ala ko min kawrunda an ko an he sila accu joɗo he so yiɗi yo won ñaagotoɗo ko woni ɗo ko o wa gayni ɗum mo ƴewata ɓiyam omo nder yo ɗum pammi eyyi woto leel noon yawno jalta ɗum woto won haajuma e he gueɗal ma tan oto won haajuma ɓe jiita koɗo an ablay kala to koɗo ari ɓe gara ñaagade ablay vep accu tan ndima vep ablay an ngala hasidagal ko woni ablay an mi atta ɗo guili suba mara fonno ya so Allah ji mburel kaɗa kam yaade mi jooɗo ɗo hen hay hunde faahi ɗo e junga mere o arani haalama mina ma no mbaɗuɗen ni o wawa hebde ka heɓani an kay so heeɓi goo keɓata ko sappo wona ko min feccata o forani ɓennude tan o forani ɓennude kalis o saɗi ko min feccata an kay ɗum jarani haydara accumo ɗon tan anandi ana suwa hebde haydara ya aɗa o yaɓe gueɗe ma aɗa haasidono kono metti min mettini ay ɗum ha min feccata kalis o so ɓiyam addi so ɓiyam heeɓi kalis o koye juɗam fawa ma andu ɗo bonata min bobo fontata ko no keɓirmi jawdam ndi aw suun gaɗa ñagade yobbone o ñagude mum fo ay ñagude mum te ceeɗon nduɗo suun koko arano ebola ay o heɓi suun ay min koɗa mono ƴoƴi ala kalis o hokkirta kalis ɗon haalama ɓeɗo gaynata cuhuli ha gaynata cuhuli ha a joɗota ɓe jaltiniɓe tottuma suun ha sago holko woni hen yehe o sac moƴƴi yoyani waɗi ko rokkereɓe cuhiɗi rokkereɓe kalis e wiyendeɓe yeeso wi tew eyyi waɗa ɗum kay amadou lendi de yo hunde toɓɓe kam amadou kam mede koɗa yarata boisson andu ko waɗɗa de